mayri janngoto yawmal qiyamati mandi certo fof kala ko waɗa mayri ndi haala tawi ko moƴƴere mbaɗɗa e mayri mandi haala tawi ko bonande mandi haala sabi Allah wino to winno bi anna rabbaka aw haalaha idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka aw haalaha handi wawa certanadema a rewino ɗo aɗa totto e sunna iidi a refti o aga bange ene wiye kadi miskineɓe wonɓe laabi ɓe tawa wonko joguitoɗa beltina pittal ɓe cakkoɗa ɓe ga kadi e ɗum fof kadi ne seeda hen sa yaringol ɗo artirgol ga jomum noon so yi ha yettima boowal iidi to jomum yo jooɗo continue noon daaɗe ɗe wiyama yo continue daaɗe makko ha almami ara wiyama ala so yettima tan amo wawi deƴƴude kono kam yo andu kam sakkantaki wona mo juula de hay darde o juulata o fawanta ɗum ko jooɗa tan jomum noon so jooɗima mo wawi continue daaɗe ala akbar kabira tan hande almami are fof e so almami yettima kadi ma khutbina wonde kala mbo ena juula yo anni yo mbeɗen mi anniyima tottude sunna iidi korka mbeɗa ñemtina almami mi anniyima tottude sunna iidi korka mbeɗa ñemtina almami noon gandirtoɗa on saha noon jomum habbira kabbirali ɗi ko jeeɗiɗi almami so habbiri enen fof en kabbirat ɓamten juuɗe caggal toon juuɗe so tellima kabbirali jeegom ne gabbine hen ɗin ɗon ɓamtantaki juuɗe e tawi hoddirama kadi ari a tawi almami habbiri ha gasni sa yettima a habbiraɗe kanji fof gabboɗa mbo sa habbiri kanji fof deƴƴa nde almami kanko jangde makko nde lomti jangde ma nde an banggue jokkere en ɗam ene yiiɗa hen yarlodirde e yafodirde hay ɗum kam ne jeeya hen ko fitti wadde ko ciftere ɗon noon ko ñalawma ganduɗa yimɓe gummi koye farilla mo Allah fawno e dow mumen timmini farilla o Allah ne welti enenne kadi mo yiɗi en belto enen fof beltare nde wona wotere ñalawma ko ñalawma surur ko ñalawma yafodirde e yarlodirde e ñalawma weltare hay goto ñande en fotani kam jogodirde e juɗɗo goɗɗo muskil goto fof foti ko Allah yaafuy ummotoɗo Allah to enen koye men yaafuy umma hakkude meɗen wona kadi en kestiti pul e heddo kadi faggitade goɗɗum kono kam ɗum kam taw julde tinmaɗa inchallahu taala ko noon tigui wonno ko ceerno Hammat Diallo taw noon o yewtidno ɗum koye Cheikh Oumar Diop ha joni ngun goomu tambigu juɓɓudi dental Daka mo Medina Gounass ɓe mbaɗi kala tinnare gam nokkudiral iidi ngal guila e basuji ha e sonorisation Oumar May koko tawi mabɓe ɓami haala makko ko Cheikh Oumar Diop eyi alhamdulillahi rabbil alamin e caggal yettude Allah e nelaɗo mum eɗen jetta kadi dendagal bandiraɓe kadi gari notitima e keewal alhamdulillahi kadi nde wonno hanki dawama ɗo nokku o fittama pittugol labtugol ha yalti nokku o fof fittama pittugol ngol kadi fittama tigui sa darima ɗo tan a andat tigui hanki ɗo gollama to banggue ɓuɓirdi noon ko basuji meɗen ɗi kewnoɗen jogade Daka ɗi daneji ɗi ɗin piɓɗen anniya wadde ɗo en puɗɗima noon baso fodde gonannoɗo yeeso ɗo to miraba ɗo joni paaɗen ko e gonuji e boowal ɗi ɗi gari noon ɗin ɗo kanƴi fof ɗin ɗo jooɗi ɗen jiiɗi wadde hen fodde doole meɗen to kaaɗi fof on sanga natan en sonorisation inchallahu dental Daka noon kamɓe fof kamɓe gari eyyi ko mbaɗanoɗen hen tan ko hakke bawɗe meɗen rawane kam en etinom ha en keeɓi hen sappo kadi hikka en darat tan en keeɓi fodde sappo mbawen wadde hen nde wonno to woni to ene woɗɗi ko ma ittoye Daka adde ha iidi monte so montama kadi ha gasi on sanga kadi subaka julde o ɗum tagge kadi ɗum nawte ha toon nde wonno kadi ɗum namdi ko moyen nde wonno kadi otoji potoji wawde rondade ɗen jamɗe o saaha joni wona hunde wemde ɗiɗo ñalawmaji min mbaɗat tan ko taskiji moto min gadda hen fodde ko min kattani ko kadi daare monte commission gardinoɗo alhaali mahanteri men o on commission ɓe darinoma e gardugol Abou Kane ɓe ƴewanino en radio rawane wondude e parloji mum e fiiluji muɗum ɗum ene mofti to Abou Kane ɗo eyyi en ciftinino noon wiyama so Allah jaaɓi hano wano rawane ni ma wano hikka so Allah jaaɓi eyyi ɗon eɗen ñaago kadi sukaɓe ɓe ndeɓe kadi goppata hakkillaji mabɓe tigui e mawɓe nayeɓe ɓe nde wonno saaha o ene wuula wonano saaha taskini saaha iidi no wuula yooɓe tinno ɓe balla mawɓe ɓe soɓe jii mawɓe ɓe kamɓe yooɓe jaltu ɓe goppa mawɓe ɓe keddo e ɓuɓiri he yooɓe goppu hen hakkillaji ɓe testo aɓe ñaaga noon tigui almudo kam ene weeli ñaagade sa ñaaguima ɗum kam ne andi ko ñaagoɗa par ce que ne andi almudagal muɗum ko noon tigui basalle en sohla no feewi e saaha julde nde yeeyoɓe ɗum ɓe kolliti wonde heɓe jeeya no moƴƴi tengtinen e saaha julde nde Habibou Agne waɗanen hen cimtol
basalle ko hunde hato jinande e saha julde yeeyoɓe ɗum ina gartana en e sifa golle mabɓe ceerno ndiayi ko goto e ɓen yeeyoɓe basalle kadi Allah waɗi en hikka waɗi duuɓi ɗiɗi emin gadduɗo e jeygu basalle kadi événement o so fuɗɗima hunde ne yarata no foti yarude ni machallah kadi ha joni yimɓe kadi ne gara no fewi kadi emin gandi hunde ne marsa ɗum tagui emin jiiɗi wallude ganduɗa hoorema rendo ngo hamin mbawa kadi heɓde ko min jiiɗi heɓde kadi e Madina Gounass kadi alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe gonini Allah duwawo ceerno men e seeranɓe muɗum kadi hunde ne yaha no fewi min belti hen holto basalle ɗe guimmorto on basalle ɗe ɗe gummoro min Fouta kadi ɗe gummoro min ha Mboro eɗe gummo koye diwan Fouta on en ɓurno wawde ummade eɗe gummo ha Diandiouli kadi ɗe gummoro min Wourossogui jal kala to ganduɗa hoorema basalle jaltina beeɓi min jahat toon min gaddoya kadi somin gaddi emin ballodira e bandiraɓe emin jeeri men no hannirta ni kadi bandiraɓe ne gara ene gandi tigui basalle kadi machallah min jaarimaɓe événement o ha noɓe jiiɗiri ni foof holno cogguji ɗi cifori o saaha par ce que rawane noon kam ɓurno webde basalle e par rapport e hikka e kadi gummorto ron ko kadi ene seeri kono min alhamdulillahi rabbil alamin wonno kadi ko andi amen moƴƴo kadi e duwaw ceerno meɗen o duwane Diaba otoji meɗen gummoroɗi ga jahoji transport Fouta ɗi ko ɗin gaddanta min kadi so gaddandi min gaddata min ko moyen kadi min mbawa kadi yeeye bandiraɓe eɓe gandi koye wonnon koye wuuro hemin jeeya kadi ɓe mbawa waɗande min moyen minen somin garini kadi min mbawa waɗande yimɓe moyen kadi minen nden min jeeyatno kilo ko 350 hikka min batti kilo 400 eyyi ko pour tan hamin mbawa wallodirde e bandiraɓe kadi min mbawa kadi liggodirde e mabɓe Oumar Sow ko goto e ɓen arɓe sodde basalle omo waɗa erago fewde e ɓen yeeyoɓe nde newnanta miskineɓe ɓe eyi alhamdulillah ko yimɓeɓe dal ko mballodiri julɓeɓe yo mballodiri tan kamɓe yeeyoɓe eɓe mballu goram sodoɓe ala doole ɓe jiiɗi ñamde ko moƴƴi ko weeli mo ala doole noon kadi goram so ari e ma tan kadi wallu ɗum kadi balliraɗum Allah kadi sa walli miskino tan ko hoorema balluɗa basalle e pomme de terre ko gueɗe kato jinaɗe e sahaji baɗini ko erago fewde e ɓen dilloɓe e ndema sewo sewoji nde ɓeydata tinnade e daranade ɗum ko noon tigui koɗiɗo kabruji garanno en e jamma hande o joni min gartoɗon e ɓurno mattilade kabruji meɗen oɗo ñalawma hande caggal e tafsirgal ceerno Diofi ceerno yettani Allah golloɓe Dakar Média tawi noon koye ɗemgal ceerno Ibn Mar ceerno taw noon ɓamno haalaka ko siraji hamme Cissé ina yiiɗa subaka julde yettinde yaltinde muddu hoore lotade ɓonno comci moƴƴi ɗum noon en ƴettino haalaka ko Cheikh Oumar Diop gonnugo mbo tammingu juɓɓudi dentoɗa kama Madina Gounass mbaɗi wakkilare mawde ngam jingral itingal guila e basuji hay sonorisation taw noon o haalno koye Cheikh Oumar Diop basalle ene sohla no fewi e saaha julde yeeyoɓe ɗum ɓe kolliti jewgu ene yaaha no moƴƴi tawno wonno hen cimtol ko Habibou Agna en jetti en jarni dendagal bandiraɓe wannoɓe juuɗe men ha kabruji mbawi rewde lawol to karallagal to ko adanan jaam to hande de ko Amadou Samba Lo Allah jarama on jarama